yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago neri salminago teddungal en garta e yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa en jarnima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ha tengte nde ɗo yewtere rendinde anduɓe hewɓe ubbiti gande kewɗe adde nafoje kewɗe won banggue wasa kadi adde caɗele hen banggue en jarnima mo ganduɗa ko Thierno Moussa Ousmane Dombo kanko jodɗeɗen ɗo e dendagal rewɓe ɗo e rewnoɓe ɗo e reftuɓe ɗo e jogoɓe ɗo ɓe pooɓe jettiɓe Djiby Dieng jogui caméra o Thierno Moussa ko adde foof calmina bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama en gartiɗo kadi wadde yewtere men Piindi TV salminde kadi Europe o e Asie o e monde o foof salminde kadi fansaji men yewnoɓe men yiiɗoɓe saaha fof nande daaɗe men eɗen kaala en calmini en juurima en calmini kadi ardiɓe radio e jeeɓeɓe gueɗal ngal fof en downima ɗumen a jarama Thierno Moussa no goɗa heƴani jeeri heƴani walo heƴani jeeri heƴani walo heƴani Dakar heƴani Dakar joɗaki Dakar joɗaki Fouta joɗaki taweji ko saabi ɗum wonde haajuji hoorema an tan neɗɗo tawi haajuji hoorema toon no waɗi ɓe ganduɗa ko fadoɓe ummotoɓe Mauritanie ummotoɓe Fouta goɗɗuɗo fof min dañdat rendez-vous ji koɗo tareji ɗo e ga kadi ko fadata ga ko walla ko neldetede ɗe caggal leydi fof ko ɗo ɗum noon en peccote hen tan jehen to balɗe sappo e joyyi so ustima kadi garen ga kadi taw en teddi nelde janane walla noddali eteɗen kadi wiide kadi eɗen degla ɗum ɗo wannon ko enen tan en dañani ko mbawɗen lomtinde koye men kono takato wodde ga wooda eyyi wannon ɗum weeɓani lomto a jarama ma en ga e woda ko dokkuɗa bandiraɓe ene kenɗa wadde kala saaha ko ganduɗa yimɓe ne timto hen en jettiɓe jarnimama ɓe hande ma en kaal toɓɓe ɗiɗi hen toɓɓere wotere ko yewtere nde ɗo jibini jewte kewɗe ne waɗi ni ayawoji biyeteɗi ayawo gande men gande ɓaleɓe hay so tawi jomumen ganda wonde yewtere nde ne jogana kayitaji saabu inde kala ko waɗa ina reena ina hooma kono e nder leñol men enen gueɗe men foof eɗen ballodira hen enen masde eɗen gaccira noon ene yaaha waɗa saaha noon yaaha ɗeɓe diwtude seeɗa ɗeɓde diwtude nde ko ƴettude jewte mbaɗnoɗe ɗo waɗa e télé muɗum itta mantogal piinigal ɗum kam ina haɗa ala hen ko jaɓa kono noon ɗum weeɓani muñde saabu ko inde télé o joom huutorto ko joom gandal no wawi wadde gandal muɗum kono huutorade télé o e inde nde taw wona inde muɗum ɗum kadi ne jaari e rentade eyyi ko wona ɗum ko yimɓe hewɓe wattuɓe wiide kañum goni Moussa Ousmane Dombo mbattude kañum goni Thierno Moussa o watti so tawi TikTok o ene yaaha walla so tawi YouTube o ne yaaha a wona e haalde gona e dimbinde koye ene jaada hen ha nanda e koye mumen ha woodi ƴettuɓe numéro uji mbaɗe inde ma hen numéro goto ma en kal ɗum joni on ɓuuri mawnude ko yimɓe ɗiɗo suka o noddata so haaldama totta mawɗo o Thierno Moussa beele a tini ɗum e hol feere joganɗa ɗum eyyi ɗum kam mi tini ɗum mi noddama hen Belgique mi noddama hen France mi noddama hen partout wonde won joguiɓe numéro en mbiya kamɓe goni Moussa Ousmane Dombo eɓe punta yimɓeɓe eɓe mbaɗa arnaque uji mi tini ɗum kono noon ko hunde nde ende ɗeeɓi hawnade seeɗa saabu aduna o mbo weeɓani dadde sa waɗa ko boni tan hay goto ñemtintama sa yi neɗɗo ñemtine tan waɗata koko moƴƴi min woni kaari firti ko kaari o waɗani ko boni ko mbaɗaten ɗo ko wona ko boni ɗum taki ko kalɗa ko e koɓe mbaɗatami ko e koɓe mbaɗata radio moon o ko foof ko gollude golle pewɗe noon goto fof yiɗata ko jeytude ɗum e wonde ɗum kono noon kam banggue numéro ji ɗi kam ɗum ɗo kam kamɓe koye mabɓe toujours émission fof mbawɗen wadde eɗen bindi ille eɗen bindi numéro téléphone o less so numéro goɗɗo windama wona on jomum waɗi hen photo mum no tafi
min woni kaari min kadi min biyeteɗo min woni kaari ala nda mi tottuma kaari min ko min tan e téléphone am ko min jaɓanto hooram ko min nototo kono beela cohluɗa ko ceerno kaari fat mi tottuma ɗum mbiyaɗo noon fof yo andu wona min téléphone am ala jogotoɗo min tan jogui ko min kadi jabanto hooram joni noon e nder ɗum waɗiɓe ɓe punti hen heccangui debbo goto noddim kono woya France o wi heeɓiɓe ɓe mbi ɗum addu ɗum itti salaire joguino foof totti ɗumen joni noon ƴewtima less ha yi numéro noddi heeɓimi o wi beela ko min mbimi ala sinno ko min kay ko oɗo numéro mo nodduɗa wonata o wi wadde ɓeɗo nawi kalisam mi neldi ɗumen joni weef mbimi noddu weef mbiya weef wonɓe nelduɗa joni kalis ka jumɗo aɗa waɗa retiré kalis ma weef o rokki ɗum ko wi ɗum ko 6 jours ɗo e 6 jours par ce que ɓe tiiri kalis o weef nani fada ha compte o woda ko ari hen neltita debbo o noddatimi kadi mbimi min de ɗum ɗo ala ko mbawmi hen nde noddata nde nodduɗa ko kamɓe kalduɗa ko kamɓe ɓe nawi kalis ma ko joni jiiɗa numéro am keɓɗa min mi ala hen feere sowona wiide mi yaha noddu weef beel ma heeɓ kaake ma min mi noddi saabu musidɓe heɓe noddi kam caggal leydi kala nde ɓe noddi wajiɓe hoto ceerno Moussa ko suka ƴettata walla dande suka aɗen yiyan jomum wiye ceerno ne jaggi hoko jinnoɗa tawi ko ƴewanede ɓe namno inde ɓe namno yettode inde yumma e inde baaba e duuɓi neɗɗo o woni dat nde jibina ɓe mbima ko 500 timirte ɗum ko min ho an waɗi e woɓɓe ɓe gondumi ɓe mbima ko 500 ceerno Moussa ina jaggi nde noddumi adande kemmomi mi wi ceerno Moussa cohlumi o wi kanko saabu ko neɗɗo makko on ɗo mimi holone yimɓe he o wi min komi baaɗiko mbimi hol on e mabɓe jibinma wondaɓe rewɓe puɗɗimi haalde o wi ala komi taniguel mum mbimi holone mabɓe o kuppi mo anda no wawi nadde haade min ko mboɗo andi yimɓeɓe o kuppi caggal mum kadi garto e makko o namnimi o wi ko 500 timirte ko ni eni ko yidde wi tan yo ko mbiɗa ko gonga ñamtide ko waɗi ko moƴƴi kono joguiɓe téléji ne inna yewtere joguinde droit d'auteur ina reena yoɓe ndena ɗum yoɓe ndena ƴettude numéro janano numéro o ko 77 mo mbiɗen ina nodda ɓurɗo wawde noddede o ko 77 806 woni 8 0 et 6 75 74 ma yaltine ma on jiɗum ha laaɓa 77 806 75 74 e waɗoɓe ɓe ganda won hen waɗaɓe localisation ɗum en tin ɗum ñande en ɓe ummi on banggue paati banggueji goɗɗi kono ko yo yimɓe nden tan ganda kala kese ɗe ndewata punta ñaama jawdi janandi ɗe ko ɗen kala kese kadi jaada ha jagga joomum hade ka puntaɗo suuɗoɗo yaaha ɗum ko yentinde joomum hol feewe wonde joganɗa ɗum an ko numéro goto joguiɗa yimɓeɓe keewi tabarakallah noddoɓe keewi an goto tan kadi a wawa wonde ya won timowo ya won cafrowo ya won foof yimɓe ne paadi bawol ɓeɗe paadi nder beele yontani ƴeewa numéro goɗɗo ande o ko numéro ma mbeɗa ne wawa wallidema e golle eyyi min kam mi jogaki numéro goto ni joguimi ko numéro ɗiɗi kono ko numéro goto jaltowo ɗo e Piindi o on woni gandaɗo foof on kadi ko on tan andira a wawa wadde kadi tawi wona ɗo mbaɗɗa message kadi tottirɗa numéro goɗɗo a wawata tottude neɗɗo goɗɗo numéro goɗɗo on tan gandi woni numéro eyyi joni noon kala hen ko mbaɗɗa kala hen mo tottuɗa yo jomum gandu tan ko oɗo woni numéro ma walla ko an par ce que noddoɓe joni hewɓe hen ɓe noddatam somi notima ɓe mbi jinnomi andu beela ko an c'est par ce que koɓe funtaɓe eyyi par ce que dande nde mi heptini ko an ɗum tan jinnomi andu walla beela ko an woni ɗo walla foof nani toon firti hanti ɓe tini numéro ji goɗɗi nani naati hen ko heddi ko de mbaɗaten ɗeɗo golle mbaɗirɗen ɗe tan ko saabi Allah yidde wallude gila e safaruji hay golleji e foof wayini no wayi noon kala ko wayni hanti yilane feere par ce que min kam ɗum ɓurtima doolam ko
ko wiyoɓe ɓe mi noddi pulla ma o mi heɓani mi noddi hami maytiri so ari suudam tan o yafno toon par ce que rang aɗani timana ɓe aɗani rokka ɓe leɗɗe téléphone ngaji nayi coono de an tan goto wonko hakkille wawa hen wodat hen ko woppa ɗuma jaggue ɗo e ɗo balɗe 4 ko ma minuit mi liira ko ɓuuri ujunere audio kala hen ɗo kortirimi pour mi fofto ɗon gacciremi goɗɗi ɗi jolo heddo jomum en ene paadi tawa komi jabto ñalawma o kam miijotaki mbaɗami audio mi ƴetta audio mi jaabo ina waɗa espace on tan mi yiya audio mbeɗa weeyi mi jaabo kono weeɓani joni noon ko jaam ɓuuri wawi lire audio ji ɗi mbeɗa jabto mi jabto hen fodde ko mbawmi jooɗo kadi jangga e mum jomum wawi joni joni jabtade mi jooɗo ha jang kadi mi yiya o jabtimomi hankkimi fuɗɗo jabtade pourtant ɓe paama liggey o no teddi ala mo jinmi woppu golle mum ala kadi mo jinmi yawde e yi ko ɓuuri hewde hen aɗa yi neɗɗo jooɗoɗo yeeso ma tawa aɗa yurma ɗum o wona celluɗo aɗa yiɗi wallu hayso oɗon noddowoma aɗa laaɓa o ko nafowo makko o kono a wawa kuppude ƴetta oɗo mbiyata tan ko ma gasna ma jofna o e haaju eyyi ko ɗum tan woni hen joni to banggue an oɗo numéro e numéroji goɗɗi ɗi keɓata ene liggoyo inde ma ɗi a waɗi déclaration gendarmerie walla laamu min Abou Haydara mi waɗani eyyi kono foti waɗede min Haydara mi waɗani aɗa andi sehili men gonɗo Belgique cuballo ko kanko addi noddudeɓe o wi an mi jagguima par ce que mi baɗɗomo localisé mi jagguima on neldimi nodduma an haalde waji oɓe dogui ɓe eyyi woɓɓe noon taw mi tawi komi heeɓi avant ɓe ƴettowo photo waɗa émission Gannde tawa ko photo émission am o fawi hen taw haalama woni less tawa ko haalam woni less o adda photo makko o waɗa dow no heewi ɗin nani ɗo ɗin ɗon kam koko heewi kono ganda tan golle ɗe koɗe garde tan ɗe ganduɗa manda no wiyete siko fijo weeli tan fof nattat hen ko ɗum tan woni ɗon eyyi kono ina foti ɓe paama hujja neɗɗo ko sosi hujja neɗɗo ko jeeyi hujja neɗɗo e mbeelu mum e photo muɗum ƴettude photo muɗum fawa yimɓe ne jiiya taw ko goɗɗo haalata less te taw ko kel miraki jaay walla ciisi walla jaabo walla jang jang wona kelli fel duuɓi ɗum ina jeeya heenade hol ewnago panta e mabɓe ceerno Moussa e min kam ewnago panami hen tan ko neɗɗo joguiɗo gandal mum ina andi wonko jogui ina wawi walla wonko naftata jarani photo jana waɗ photo ma kollira ko mbawɗa saabu wiya ko goto fof yo addu gandal mum goto fof yo addu mbawa ko mum so tawi an noon e ala adresse ko kalta ko laaɓanima ko ma gadda photo neɗɗo goɗɗo eyyi ɗum kam aduna o hande gueɗe ɗe fof no mbaɗi ɗum neɗɗo wawa ɗum guila e garage guila e mécanisé ha heeɓi julanke ha heeɓi tefanke waɗi tan wonko natti hen waɗi tan ko fewɓe nunɗuɓe eɓe peewani ɗum ɗo ne ko noon tan waɗi a jarama dawal gongal ngal ko dawal ko hoynatno sami hande ko hoccede kolli ɗo ñande hen paquetaji pewnade e jetti bandiraɓe mawɓe caggal leydi ɓe no feewi e yonnudeɓe gollal ngal e yadde mabɓe e gollal ngal e hollude welamma mabɓe e gollal ngal taɓade ngal taɓal jetti hen musidɗo men Abba Sara e Abou Gaye en kaali hen ñande hen ma ɓe jii ɗum inchallah lamɗo jaaɓi hol ewna ko panta e mabɓe bon enen kam jiɗɗen tan ko foftini mbaɗir noon ko belma woto ko usti kala ko wiyete safar nodduga tan gueɗe mum koko pewda no joɗɗina daña hen taw wona ko jobbote no mbiɗon ni par ce que émission o no waɗirani émission o no waɗi fayida ani Abou Gaye oɗo mbaɗɗon ko hen Abbas ina waɗi fayida il faut taaɓaɗen adduɗa mbusel yiiloɗa ɗo mbaɗɗa ko ɗum mbiɗen eɗen taaɓo kadi ko ɗum tan tawneɗen no waɗe yiiloɗa mbusel gadda ɗum tawneɗen hoccuɗa mbusel gadda mi waɗanma hen gadda tan mbaɗaneɗa hen e anda ko ngal wanno ko ɗum woni erreur o de kadi poussiruji e leydi e hunde fof no wawi nattude hen leɗɗe jotteɗe nangue walla jooɗoɗo ɓuuɓat haade ɗeɓe wade no pormude ni tawa leelo ɗon ummade waklo fof no hen ko ɗum woni tan ko renete hen ko
en dañi peeje jomen hakkillaji peeje moƴƴe yo waɗe carton ngaji fewde ha feewa hen gueɗal fof waɗe hen mimroji mbaɗama hen kala cohluɗo yo noddu ɓe sa heeɓi nani winda hen no jardata no mbaɗirta a wiyama sa famani kadi noddam min mbiyeɗa o ni kono kam bange pakkitaji ɗi kam ko ha foftino kala cohluɗo en min mbeɗa wawi yaɗo Fouta joni woda nodduɗo min nde jinnomi ko lekki ɓuuɓri jinnomi ko ɗum taw woni ko caggal leydi te somi ummaki toon gartumi Dakar ɗo o wawa ɗum dañ e joni kadi wawa yettoya ɗum dow mu kadi wawa wadde mbiyeteɗa ko saɗa joguima nulɗa e neɗɗo ma walla cak walla hono nawoɓe bagage uji mbiyete livreur GP ji livreur uji ɗi tawa aɗa wawi wiyede ya Piindi ƴetta paquet tel jomum waɗ nawan jomum heɓa hutoro guila e artani eyyi ko ɗum woni sababuji conele ɗe e pewdugol ngol foof te ɗiɗo oɗo hakkille foof ko ɗo mbo fewja e Piindi yen mbaɗ noon minen kam min mbawa waklade kono min mbano tan min mbay hoccuɗam mbuusi he addumi waɗatma ko ɗon tan min goni ɗeɗo peeje foof hakkillaji ɗiɗo jalte Piindi on poti wawde waklade noon Moussa en nani min jeeyi seriraɓe min jii jolfuɓe en jogui bitikaji majjum no mbaɗa tawa an ko ganduɗa hen ko daɗɗa hen jomum ko kono ko hakkillaji ɓe liggorto onon Moussa ko sawi on taɓata ko tan jewton eyyi ko wasde weɓta Abou nde kalden ɗo ko so neɗɗo no wayi noon wawa wat biti dañde kadi wanama kadi ganduɗo leɗɗe aɗani leggal a wawi yeeye leggal tawa anda ɗum a nanani a wawi yeeye leɗɗe tawa anda ɗum koma ganda ɗum illa noon waɗe no mbiɗen ni joni winde waɗe ɗum waɗe taw jeeyowo o kayum sa wi ɗum tan diabète lekki sukar o ƴewat tan ko diabète bindaɗo e paquet ko tottuma eyyi joni noon wawi haalden hutorte ko jangguɗo mbo anda leɗɗe janggani bindi wawa haalden hutorte il faut on neɗɗo ɓuuri sadde dañ joɗotoɗo ɗiɗo paquetaji ɗi mbaɗɗen dañen place dañen neɗɗo jeɗɗo ɗum gollu saabu enen hande Mauritanie Sénégal région ngaji ɗi ko hoɗo leɗɗe ɗe leɗɗe ɗe ene ponno yaajde mami haal dépôt ji kalaji ɗo eyyi moyen o kadi ina manque hen saabu ko moyen fewdata ɗum moyen pour yaajne ha wawa waɗede livration dépôt ji mawɗi ɗe e gona Ndar ɗe e gona Ross ɗe e gona Nouakchott ɗe e gona Nouadhibou saabu won waɓene men mbaɗi ɗum wiyeteɓe Bayel Diallo en en jettomo Congo e Congo en jettomo no fewi docteur Abdoulaye Diop en jettomo no fewi ko professeur ko Gannde mo korsinmi mo ganduɗa mbo koolimi leɗɗe mum foof gila Congo leɗɗe mum no gara han jottomi ɗo ye docteur Abdoulaye Diop eyyi ɓen ɗon ko jangguɓe bindi français foof nandani amen ene jogui hakkillaji wawde ɗum liggade on jogui hakkillaji de hande gaynaɓe wiya tan sa wi gaynaɓe wiya minen kam ɗonno komin aynaɓe tan ala komin gandi mbiyewa goppe kan haal a dañi beyi ɗiɗi a waɗi fe ha woni temedere mbeewa a dañi baali ɗiɗi a waɗi ha hajjoyi hen on ga wona homan binde kono Abou dañowo ko ɓuuri coggu biti wawa wadde biti yen sikki ɗum ha jaam to banggue ko kala joni ko dépôt ji ɗi da Jolof won namniɓe toon Wourossogui won namniɓe kadi wadde dépôt ji men taw kañen ene nelda ene jeeya ha won jooɗiɓe toon no totte ene mbaɗe livré ene jeeya kadi tawa ene daña hen da Wourossogui hakkude maji min kaali ñanden ga min kaali woni ummotoɓe mottana ɓe ummotoɓe saabu emin gandi ummotoɓe hakkude maji ene nalda min jiiɗi hebdema tawma toon so ala toon tawma ga hakkude maji waɗe ƴeewe hol wawngo waɗede toon walla ko juuɗe jaaɓe walla ko duguel aɗa andi ko tufde ɓurde won tufde mawde eyi ko demet ɓoggue demet nan ɗo windi kala ummotoɗo hande diwan kay hayɗa diwan lobbaniɗo o toon ko min wattiɓe orienté ɓoggue par ce que kay hayɗa a yaltirat ciloñ en walla hoore fowde en ñalla e lawol kotoɗa dañ oto joni noon jola tan ha ɓoggue sa tacci ko oto tan ha jomum en jofto e kadi
wonɓe ngannduɗaa meeɗa annugol ɗo laawol hay ummi ɓe ummoto wallalde ɓe joni ela kamɓe fof ñalla woma yimaɓe e canki mo kaalaten ɗo koryol abougayo o dawat o hooto o wi kam hannde ko haara komi jiɗɗo yaade mbeɗa waɗo e haara te ko to o caggal maayo de ko Mauritanie eyyi kono wanno oto jum direct deme to sa tacci tan ko direct jum eyo sa yi kam kadi oto nawtanma ha dande ha tufde kadi taccita ɓuuri heew joni ko ɗon rewrata deme nana ƴeewe sabu eɗen jokkodira e banggue piindi média haji ngo e télé o fof en jokkodira mabɓe donc deme ɗo en kaali ɓoggue o Wourossogui en kaali hakkude maaji o Mauritanie o nan ɗon Tambacounda nan ɗon Gambie nan ɗon France dowlaji denduɗi Amérique Allemagne leydi Italie e leydi Belgique ɗum firti tan ko won taɓal fuɗɗi ha joni taaɓede ceerno Moussa beele ɗon e diwan en kaali jum beele tareji o jarani wadde kañum ho mum taw fof toon taw sa ari ga wongono ɗon walla jum o tan no wawi yonde eyyi aɗa andi leɗɗe ɗe abou ɗe gona beɓruɗe noon leɗɗe dañeteɗe nafoje ɗe ɗe gona dañeteɗe par sac eɗe satti ne satti anani ɗum ɗon so weɓno tan no gawri e maaro dañirte ni ko way noon déppoji ɗo jiɗɗa fof jogoɗo tan ko waɗo e mbusuji no lo walla no pewda no joɗɗin kono weeɓani gonga weeɓani sabu so tawi tan ko lekki ki beeleɗa fof nanna hen firti kono weeɓi kono tawi ko leggal ciggete ngal ha dañe ko nafata ko ha wawa wonde ko yaaji weeɓani joni kono kam no wawi won sabu min kam hooram somi dañi ɗon neɗɗo bawɗo jooɗade dépôt waɗe ɗon kala safara on no reen ma wallam de ustata kam ɗon e jum fof gotum ni fof ko gotum ay jum kam ɓuuri wonde dépôt mawɗo joɓɓo on dépôt mawɗo jumlaji men kalde yimɓe ɗino yimɓe ɗino ma ɓe garta tan saabu en dokki nimuji ɗinen e alhaali o ko wona ɗum ko ceerno Moussa yewta nde woɗɗoyi ko dokkata yimɓe ɓe no kenɗa wadde e kala saaha hay so tawi aɗa feele yeeyde aɗa weddo gandal aɗa weddo ɗo ndungu ngu hannde tolni ɗo tomi toɓawa tolni hannde ɗo ɗo lewru ɓaleɓe ndu tolni hannde ɗo e ko nandi hen hol wasi mo dokkata ɗanniyanke ndemowo gawowo gaynako e fitnam golle mi famani hol gandal ngal dokkata min tan mbiya jiɗɗo ɗannade yo waɗ ɗum ndemowo yo waɗ ɗum gaynako yo waɗ ɗum gawowo yo waɗ ɗum walla jilto ligguey waɗ ɗum eyyi enen kam en kaalino ndungu sinara gonɗen koye haara eyyi ko nduɗo lewru woni lewru hoore hitande men e goto fof no foti ñagade hen tawtede amin e moƴƴere amin ndungu kadi sina naata ardata kadi koye façon mum ndungu fof ardata koye façon mum oɗon ndungu ko jaam ɓurata heew oɗo ko rafiji ɓurata heew oɗo addata ko ɗum oɗo addata ko ɗum ne yaaji ne heewi ko haalate hen eyyi wadde yo Allah addan men ndungu moƴƴo mo ganduɗa heewani rafiji heewani caɗele taw ko jaam ɓuuri hen heewde eyyi rentade kadi bangge ko wiyete digali so ndungu ne ara joni waɗata ko digali de joni yimɓeɓe koɓe jogui ko fof joni ina digalina en jaawi ko fooɗo digali portable ɗe téléji ɗi appareil ji ɗi foof weeli ko sina tooɓa jomum natta wasa darade boowal wasa kadi jogade portable e boowal ina majja ɗum kam koko haɗate eyyi heddi yiɗɓe ɗannoɓe mi haali neɗɗo so arsugu ma no woni banggue goɗɗo tan peeje fof ma mbaɗe ha Allah nawma toon pour heɓoyde arsugu ma eyyi kono noon ɗanngal ngal koko natti webde ne tiiɗi enen kam mbiɗen kala baddowo e lawol ina yiiɗi yaade lawol ngol ina ɗeɓi tidrude ɗum yo sood paɗe yo sood paɗe kese ɓorno paɗe ɗe ñalawma goto fiɗɗa ñaago yo Allah rokkam yaade watta e mbuusu rokkata kadi ko jahowo heewti kam min de mi waɗi woodi mo dokkumi ɗa mbimi wona noon mbimi de mbiɗa kadi ko dokkata kadi ko gonɗo e lawol ne yaha an a wonat e lawol cooda paɗe ɓorno an yiiɗi lawol an yiiɗi lawol cooda paɗe ɓornoɗa kikiri goto piɗɗa ñagaɗa hen lawol mbatta e mbuuso jaaha bo marise
tawta yimɓe bakki sakusuji men ɓen paye Tamba ɓen paye Fouta kala hen jaɓɗo dokka ɗum wona jooɗiɗo rokkata jiɗɗo yaade rokkata jooɗi jooɗiɗo ɓornata ko fad fodi neɗɗo nani koyngal mum fada koko yahata ɗum tagi ɗum wiyede ko sadaka yaadu ko paɗi fo yimɓe jooɗi ɓornata ko paɗi so neɗɗo ummima nanni koyngal mum fada hay sa namnaki aɗa andi ko jaho ga o tanta wona faɗi ene jooɗi ne wewi coxol ɓe bisimilla kaɓɓe bagage tan jeeya jolle eyyi hay joole auto jo toujours a yiyata auto ne waɗi paɗi taxi je karuji fof paɗon no belti hen ko woni ɗo so ɗe paɗe jippima tan ɗe jol so auto mbo ala paɗe hewani hen jolde ko ɓorni paɗe tan jollata hen e ɗum ɗo fof ko tago maysuji banggue fulɓe ko mbaɗata ɗum woni yiyande nde ɗum woni gueɗal ngal eyyi Thierno Moussa hande ko ɗum ɗo toɓɗi kalɗen yewtande gasi ɓa garto ha alde ko fate leɗɗe no mbiɗen ni kala jiɗɗo wadde dépôt leɗɗe keeɓima ɗe pewnama goɗɗo fof kadi joguiɗo leɗɗe tawa leɗɗe mum ina liggortoɗa ni walla baɗono ma tampande ɗum seggude ɗum keɓɗe hen ko leeri wadde hen doole muɗum ha laaɓa ala hay caɗele goote yo addu wallodire ɗum ala hay caɗele goote ko yimɓe fof gonanɗen ɗo ɗeɗo gande haydo noon mo Allah hokki wone hakkude mum almuɓe muɗum ɗeɗo gande koɗe jolinoɗe eɗe jolti bisimilla ɗeɗo karalla keese gari ko yolti gande ɗe fof ko majjuno joni noon groupe aji mbaɗama pelle yimɓe joom gande en comme no ombo kalanmami docteur Abdoulaye Diop omo jogui groupe momin ndendi gandal fof kalangal toon ngal ƴeeweta ngal nafa so ngal nafama ngal waɗe deftere ko defte mbaɗete hen kadi koko laaɓi waɗete hen ko ɗum ɗo sohla joguiɗo gandal mum aɗa andi lekki nafoy walla aɗa wawi safare fo arɗo minen min jiiɗi tan ko yo yimɓeɓe jiitu safaruji mumen ganni ɗi kutoro nafa ala pour min tan ala pour Samba tan ɗum noon woto moggo taw ko gonga joguiɗa woto moggo inde hay goto woto moggo inde e image hay goto arɗo addu gandal mbiya min mbeɗa safra gorago mbeɗa safra gorago jiɗɗo fof yo ar mbaɗa e ses rewi lawol min udditanmo damal saabu goto fof koko sohli he eyyi a jarama yeeɓiyankoɓe Piindi média yewta men gande men ɓaleɓe ɗum ɗo wonno yewta nde ko laɓɓitinde haade ma yaade ɓenne ñaago ne gartana wooda sifo mo kalɗen e banggue gandal eyyi hande kam ɗum ɗo tan garanɗen labtinde Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall montere ko ɗo ka tan ha lawol ngol so law lamɗo jaaɓi